bandiraɓe sehlaɓe heɗotoɓe radio Jowol Sayre jaam hiire mon hande garti oɗo ñalawma altine jeeɗiɗi lewru juillet hitande ujunnaje ɗiɗi nogas joyyi kabaruji moɗon ɗemgal pulaar toɓɓe men ɓuɗɗo mawnin ko toon to États-Unis puddoɗen noon ko toon to Texas mayɓe toɓoji baɗɗi toon to nokkuji gonɗi Sara Austin yimɓe mayɓe en jettimi temedere oɗo saha joni kabaruji meɗen toon to États-Unis hono kanko Benjamin Netanyahu premier ministre mo Israël jilliɗo États-Unis guila jammanki en wayno wi wonde kanko hoore makko nomi Donald Trump pour yo heɓe prix Nobel paix gouvernement El Salvador wi wonde ko immigré ji ɓe États-Unis adduno toon to El Salvador ɓe ene wayno woni ko jiimani gouvernement kanko Donald Trump ɗum ɗo kadi ko hunde lutodirde konko gouvernement makko kanko Donald Trump ko mbino wonde ko kala nawaɓe toon goni ko jiimade El Salvador habaruji meɗen international ma en jaa toon to Mauritanie jokkodiren e Fuutanke Diam Massamba Diallo examen ji baccalauréat cakkitirɗen habaruji men ko toon to Sénégal ɗum noon ko toon to Kaolack won suka goto kadi handicapé keɓɗo toon baccalauréat kadi taw kañum hoore mum windirta ko koyɗe muɗum ɗum woni toɓɓe men ɓuuri mawnude oɗo journal ma en gartu desoji muɗum joni joni siftindon toon hannde ko altini jeeɗiɗi lewru juillet hitan ujunnaje ɗiɗi nogas joyyi radio Jowarnade kaaleydi Canada ha Amérique ha France ha Sénégal ha Burkina ha Cameroun Afrique Amérique onon fof kettale radio Jowol karaja ndenne bandiraɓe sehlaɓe heɗotoɓe radio Jowol Sayre jaam hiire mon haade men fuɗɗade kabaruji d'abord koko fate we ko siftinde on tan e wayno ko ha hande toon to Texas toɓoji nana ɗamina kadi ma garton surtout toon to diwan nokku mo ganduɗa en kene wiye temedere neɗɗo maayi toon ma en gartu e ɗon desuji kono ene wayno ko fate ɗo en e Cincinnati wonɓe Cincinnati walla wonɓe kam Ohio ñalawmaji garoji janggoɗi en hawne ma yimɓe keeɓo jetto e kene wonno 31 degré asmano ñalata ko jiwnude ñande alarba température ma tello ken wona 30 degré jamma ma woni 20 degré ñande alhamis ñalata ko ƴiwnude ma woni 30 degré toɓoji ma puɗɗito e ñande samedi hedde subalaw ha ɗon e midi toɓoji ma puɗɗito ɗum noon kadi toɓoji gardata kadi koye hendu ndu kadi en wiya ene wawi forde seeɗa tugui samedi ha yettanima altine subaka ene wayno toɓoji ɗi dartota kadi balɗe tati walla nayyi keddiɗe ene yontere arorde kadi ene wayno ko asmano koko ƴiwnata kono noon température ma yettoya 32 degré habaruji men toon to États-Unis toon to Texas en wayno ko yimɓe mayɓe oɗo saha joni limaɓe wiyaɓe timmi temedere ɗum noon ko toɓoji bannoɗi toon ñande nayyi lewru juillet hitan ujunnaje ɗiɗi nogas e joyyi temedere yimɓe mayɓe ɓe foof walla ɓalli koccaɗe ɗi ene waɗi hen kene wona nogas e jeetato neɗɗo taw ko sukaɓe ha hande woni yimɓe heddiɓe ɓe jiita ɗum noon continue yiilade ɗumen toon to Washington noon kanko Benjamin Netanyahu garɗo ɗo hanki jamma ɗum noon addi ɗum ko sibabu nde haldude onon kanko Donald Trump ko fate en jamno dañira toon to Gaza ɗum noon kadi ko hunde nde ganduɗa kanko Donald Trump omo ɗamini ɗum ɗon kadi ma hunde won en wayno e ñalawma kanko Benjamin Netanyahu yesso janiyankoɓe wi wonde ko wayno ko nomi Donald Trump yo heɓ prix Nobel ko fate jaam prix Nobel de la paix mbiyata ɗum ɗum noon ko sibabude kanko Donald Trump ko laami ko no fuɗɗima dartinde guerruji kewɗi ɗo gonno kanko Benjamin Netanyahu ɗum ɗo kadi ko hawnaki ko ɓeydude cehlagal gongal hakkude makko e Donald Trump e ɓeydude kadi en wayno ko hokkamɓe États-Unis continue ɓe supportude maɓe ko Israël oɗo nomination noon en wayno e nder leydi États-Unis e caggal leydi yimɓe ɓen no jiiri ɗum goto fof ko sibabude kañum hoore mum est ce que ko supportude Donald Trump walla supportani ko wonande yimɓe supportuɓe Donald Trump ɓe mbi wonde ko sibabude kanko Donald Trump e nder nandediral biyetegal Abraham ɗum noon ko leyɗele jeeyaɗe kañ toon to ko Moyen-Orient jokkodirde mo Israël ɗum ɗo fof ko hunde ko sibabude makko kadi oɗo saha joni toon to guerre gonɗo toon to Gaza e ɗum noon koye wiide Israël e wiide kadi leyɗele supportuɓe ɗum kanko Donald Trump ene wayno woni koye wadde peeje fof beele guerre o no darto kadi ene wayno ko haala hen kadi ko toon to haare wonde toon wonnode toon hakkude kamɓe Pakistan e kamɓe Inde ko kanko Donald Trump dartini ɗum ɗo fof ko hunde nde ganduɗa en wona yimɓe ɓe supportanimo kanko Donald Trump wona noon jiiri
surtout en gaddata hen ko gueɗe no holno laamu makko holno wayi tante ko fate étranger e kadi hittande kadi ko fate yimɓe ɓe ganduɗa kamɓe États-Unis eɓe jokkodirno mum ko fate nomde neɗɗo yo heɓa prix Nobel la paix ko hunde secret e ɗum noon kadi ko ɓuuri hewde hen ko hunde ummotonde toon to gouvernement mo Norvège ko kañumen nomata ko ni henne neɗɗo nomata ɗum ko tugnade kadi e proposition ngaji mbaɗaɗi noon Benjamin Netanyahu waɗi ni andaka taw sawi ɗum ɗon jogoɗo ɓenndude kono noon e wayno kam ko kanko Donald Trump ngol ɗo woni laawol ɗiɗugol hono kanko mo nome pour wonde prix Nobel ñanden wonno ko kamɓe Pakistan kamɓe propose noon mbi wonde ko Donald Trump en foti heɓde prix Nobel la paix ɗum noon ko hadde mabɓe yande toon to Iran e ngol ɗo kadi ko kanko Benjamin Netanyahu wonde propose won yo hokke prix Nobel la paix habruji men international ko toon to Mauritanie guitorɗen ɗum noon ko sibabude baccalauréat puɗɗiɗo toon hannde kanko Foutanké Diaw e kanko Mamadou Samba Diallo ɓe mbawi haalanden holno ɗum yaari similla ma Foutanké Diaw directeur programme radio Jowol Sare Mamadou Samba Diallo directeur rédaction jooɗiɓe toon to Nouakchott e toon to Guidimak altine jeeɗiɗi ɓuuru hitaru ñaƴƴude nogas joyyi e nder wertago leydi Mauritanie ko kawguel baccalauréat dawra nden rogere yerwanto en ɗum ko Mouhamadou Samba Diallo ena ɗaɓɓita heɓde kawguel ngel e ndeɗo hitande hikka 53 ujunere e temedere e sappo e jeeɗiɗi candidat ena hen nogas jeenayo ujunere e temedde jeenayyi e capanɗe nayyi e jeeɗiɗi sukaɓe rewɓe 59 piccal 30 e jeeɗiɗi e nder temedere kala e kewangal ɗaɓɓitoɓe heɓde kawguel ngel eɓe pecci e centre uji temedere e 61 ene hen 91 centre ɗum ɗon koye nder leydi ndi eɓe pecci e fannuji walla kadi spécialité ji jeeɗiɗi certuɗi subaka nde kawguel ngel fuɗɗoto nde hono jagorgal jangde kam e moƴƴitingol tippude jangde ɗo e gendi Mauritanie biyeteɗo Houda Mintou Baba o waɗi jillu e yoga e centre uji to wuro Nouakchott e nder hen o holliri golle ɗe foof puɗɗorima no hannirta ni ko fate kawguel ngel ɗo noon e diwan Guidimak candidat ji ɗi fof kewangal mumen ko 195 tawi hen 14 keɓani tawtorede kewangal sukaɓe rewɓe ko 63 piccal 30 e nder temedere kala kadi eɓe pecci e nder centre uji 5 centre uji ɗi koni sifori centre lycée Seydi Baby Goɓo ko 545 candidat centre lycée Ɗimmomo Seydi Baby ko 255 candidat centre Laharay ko 34 candidat centre Woulienje ko 29 candidat centre Gouray ko 33 candidat nde kawguel ngel fuɗɗoto hono cukko wali mo diwan Guidimak biyeteɗo Mohammed El Arabi won Mohammed Nawul Sidi Mohammed wonde dren mo diwan Guidimak biyeteɗo Sidi Wulvarra ɓe mbaɗi jillu toon to centre uji baɗeteɗi kawguel ngel e nder hen kadi ɓe mbawi e rewidade e ƴewde kadi golle ɗe no jaari e oɗo saaha e jokkodirde kadi e kamɓe candidat ji ɗi e namdadeɓe wonde so tawi koɓe gaddana ko ena yaadi kadi e programme o e hikka e ndeɗo hitande tawi kadi e ndeɗo hitande e namde ɗe ena jaari no hanniri ni cifti nen tan ena ɗoftunoɓe e nguɗo jillu cukko hoorejo gomo ƴellitare diwan Guidimak biyeteɗo Wali Boubou Diawara wondude e maire mo commune Seydi Baby Oumar Hammadi Ba wondude ardinaɓe ndenka e kisal ɗo e diwan o Mamadou Samba Diallo radio Jowol Sare international Seydi Baby. Seydi Diallo jungo ma fuɗama yo Allah wallu kamɓe ɗaɓɓoɓe ngel kawguel oga banggue ko musidɗo mon Foutanké Diaw on jarama Foutanké Diaw e Mamadou Samba Diallo hande toon to Sénégal e tumnade kadi habruji yaltude toon to Sénégal ko goto mo ganduɗa ko handicapé kañum hoore mum windirto ko koyɗe mum heewi baccalauréat ɗum ne ko dañi kadi ko mention bien ɗum no fof hollude tinnare e hollude kadi suusde e hollude kadi ngadde hono ɓeɗo wiyeteɓe hikka keeɓi baccalauréat siftinɗon tan hanki kadi yaltuno ko histoire yimmiraɗo goto jaaro e 49 hitande kañum ɓiyum debbo nde keɓiɗi baccalauréat hande kadi yalti ko soko biyeteɗo Natango Mbaye ko handicapé kadi wonno ko lycée Ngane ɗum noon koye commune Kaolack kañum hoore mum wayni heeɓi baccalauréat muɗum taw ko série S2 noon e taw kañum hoore mum dañi mention e wiide kanko ministre toppitiɗo ko fate jangde toon to Sénégal ɗum ɗo fof ko hunde nde ganduɗa enne kadi ko historique ko hunde kadi fonde teskirede kadi ene wayno ko jangde alana oɗo ko handicapé walla oɗo ko nayaji walla ko cukalel donc sifti noon tan oɗo histoire kadi ko histoire jantude kadi hunde jogorde haalede kanko oɗo suka noon o windirta ko koyɗe makko ko handicapé juɗɗe moƴƴe en
bandiraɓe sehlaɓe heɗotoɓe radio Jowol Sare habaruji min jogonno ne oɗo ñalawma altine 7 lewru juillet hitan ujunnaji 2025 gasi Allah yen mbaali jaam on jarama.